الجاوي حيث توي بيتينا هذا الله فضلنا مرون كون دكتور جنتان وينيا قاعد عند تاونو تو تي هي نياكو على ليبرال ما فهم ينه واي ملا منيا غير دا وني كما يقول كما هو دي تاونو حاسدا قال وان حاسدا قال سوبر جي اذا عبد الحاسدا قال di tahun berende hakil dan wakiman tetapi umpamai memang usaha kamu aku ini bersama kamu hasil ini dibayar turun nongi deh dan wane hakil kui pemuawi juga ada hasil ada hari yang ganti pun nyabu yang ada yo Allah suki yang dengar yo Allah kadilah pin berdemen malah dia ini disabu Allah. Be tawno kalbo ala kuku ko dan ko kum dan aduna so tawi arim dinani hen ko Allah famta wala hen yaha kum ko tierno haali ko wonde herna be wala jom jorde len be Allah yon tarbi problema yi yon tibe fuf tawar ko way am sa ala ko famdi Ibrahim ya bu Khalilullah kona baza ji ndum won ko adu wallahi ni ci yo Allah binu Allah ene yo Allah ko en berde e hadillah wardi tewri ne ko dara ho tawani ndum ndum ko majer be jogi ci sa goore ya da fa be istira isa yepp ji ndodo mo haaso mo be lay xaw bi mande ha kanku ko yen tan lam ko lam ju non zule rasul zule tin zule rasul ya ande o ari o hana zule rasul kam u kam o arani e aduna he kul fawa do yim bi o ari o tan din bi chadel una ya ha ko so yo zule ta yasi zule ka ya tina ne yo ko ko mi ti ala ni zule ka kam nam ngul ne do ha yo so yo be bi o ko ndi o o atira be o yan ti kaso wuri ko min ne e mbe ron ko wadde no yusuf wala ni o mo jogi no dum ma ko go wuri ko ni min bi ya dum ni wanda e e yo o mi yo e hadde le mo ko ma habbe ko alma yusuf hono ko na mi ha wuri la ko dum ha wuri ni mo jo min ne ko ko an waya haa finalement e bondi be ma ko yusuf arabi yusuf ko wadde so kan ko mo dum non ko woni ko ha ka heri se nyabul nakoy nyaako len Allah mo jere yo Allah wala len mo jere e kaaju hore o yitti do yo Allah wakko ko yitti tawagadi bende ina paano haala nyaako dum wonde ala mo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alo chelmo amadu wat jarama Kami mengajib dia
Usman Sall tin yafuda illa mi ko mawino e ki sel da jaa Usman Sall tin
dana en kuma o a ngare masal din inshallah o yi musik dana to bon taisi no wala no kono musik get ko ko basal o neddo ari ya neddo wi'e do hen o do ko bon do ko bon do ko bon do ko bon kono wala rokata kono dum dan Allah buti dum dan set andal gere di hen de ke ko basal don wonno non wi pam ko tamo bon do heya ko mo kala to neddo non so debi haajuji ina ngara e ma ko ngando ade waano ko mudul wala ada yaade yi wala ko nandi hen do jeltini juri men fu tutti ana ala so boyi seda kiram ma wattu nandi ma wal so boyi seda hankan ni ngal wayi nan te ko non wana non a mawmiro daji ni to hangal tabbi e wadi arde ma basal ngal ini hen je dum non eden biya bandira benne non lugman wi non ni o wayi bi do boyi seda ni bi o doni dum o yaagi ni dum o jeri kew ali o wino ye bidila kala ka non ko Allah tan de basal sabu net so wasi hay hunde hay ko ngala dum yaata adda neddo ko faade ha sagal ko ndiyan dum non nyaagul na Allah yalla dan den ha sagal dan den basal ko nangi hen dum ne den be banda dum ko wutitima kala en jogi do yenni mo bismillah mo dum en ko ngol dum ko adi de do yewtre en ne banda be ten ko fara ko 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 masuma Serna be kalian kali afere kli Nabi Yusuf
ያንን ካተ